Assalamu aleykum min jadid. Mbimi banndiraaɓe, onon fof oɗon calmine, hono no mbinoɗen naane ni. On njii oɗo jamma, eɗen ñaagoo Allah, yo Allah hokku en barke oɗo jamma. Yo Allah hokku en ɓural oɗo jamma. Ngam daraja Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. On njii oɗo jamma, hono no mbiɗen ɗo naane ni, eɗen kaalda e koreeji meɗen safalɓe ɓe. Maanaam no kaaldirɗen ɓe ɗo naane ni, on njii oɗo jamma. Walillahi alhamdu. Oɗo jamma woni Muhammadu Suusi wi e deftere muɗum: "Afdalu ma fil aami mawlidun nabi salla alayhi llahu leylatu yebbi." Oɗo o wi, kanko Muhammadu Suusi, e deftere makko Hisabun Nujumi, o wi: "Afdalu ma fil aami." Denndaangal ko woni e nder hitaande e jammaaji ko ɓuri moƴƴude heen, mawlidu nabi, ko jibineede Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Woni on jamma, leylatu yebbi. Jamma yebbi, yebbi woni jamma 12, oɗo jamma hannde mo woni. Oɗo jamma, on njii ni no kawriɗen ni, no ndenndirɗen ni, ɗum ɗo ko tawfiqul ilahi. Ɗum ɗo ko kawridingol Allah subhanahu wa taala, wonaa enen mbaɗani ɗum koye men koye, ngannden Allah moƴƴani en tan hokki en ɗum ɗo. Allah hokki en yiide oɗo jamma ko ɓurɗo. Allah hokki en renndude eɗen mbeltoo e oɗo jamma, ɗum ɗo njettiren ɗum Allah no feewi. On njii ɓe keɓaani oɗo tawfiq, kañum en ndañaani ɗum ɗo. Nan ngoni e leydi mumen, walla nana mbiya wonde ɓee ɗo ko mbaɗatnoo ko ɗum moƴƴaani, moƴƴaani. So Allah hawridiniima noon e moƴƴere, yettu Allah no feewi. On njii oɗo jamma, ɓe Allah hawridini e moƴƴere mbawrata e oɗo jamma. Ɓe Allah hawridini e moƴƴere mbeltoto e oɗo jamma. Ɓe Allah hawridini ɗumen e moƴƴere na mbaɗa jawɗeele mumen, maanaam e beltogol mumen e oɗo jamma. Oɗo jamma beltogol e muɗum e nafkude e muɗum ina wona sababu malal aduna e laakhara fof. أفضل ما يتلى وما يقال، وخير ما ينفق فيه المال، قراءة القرآن عند الناس، كذا روى أئمة القياس. A jaaraama. Oɗo jamma, eɗen mbiya, yettoode woodani Allah. Ari e Sahihul Bukhari, so tawii neɗɗo haale oɗo jamma ko feewaani, o annda. So neɗɗo wii wuurtinde jamma jibineede Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko bida, ina ñiŋa ɗum, on dey o annda. Fahmaamu makko sellaani. Hol ko selli? Ko selli ko oɗo jamma ko moƴƴere. Ko selli oɗo jamma ko ɓural woni e makko. Mbiɗen ari e Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari, asahhu kitabin ala wajhil ardi ko Sahihul Bukhari ba'da kalamillahi subhanahu wa ta'ala. Caggal haala Allah ɓenni ko woni e dow leydi he fof, ko ɓuri sellude ko Sahihul Bukhari. Caggal toon Sahihu Muslim rewi heen. Oɗo Sahihul Bukhari ari e nder muɗum, anna Aba Lahabin ru'iya ba'da al-mawti wa ra'ahu akhuhu al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Oɗo Abu Lahabin, Sahihul Bukhari wi o yiyaama caggal nde o maayi, yii mo nene ko musidɗo makko, maanaam Abbas, kamɓe njiidi baaba gooto. Oɗo yii mo e koyɗol, fa qala lahu, ya Aba Lahabin, kayfa haluka ba'da mawtika, no ngowruɗaa toon caggal a maayi, ko ngonɗaa toon e dow mum? Qala fi nnaari, illa innahu aw annahu yukhaffafu anni fi kulli laylati isnayni wa amussu min bayni isba'iyya hatayni ma'an. Wa dhalika bi i'taqi Suwaybata indama basharatni bi wiladati rasuli sallallahu alaihi wa sallam wa bi irda'iha lahu. Ɗum ɗo ko Sahihul Bukhari ari. Oɗo Abu Lahabin o yiyaama caggal nde o maayi. Enen fof eɗen nganndi Abu Lahabin kam, hay sinno ko tabbat yada Abi Lahabin, enen fof eɗen njanngi nde ɗo suura. O yiyaama nde o maayi, yii mo ko Abbas. Abbas kam ɓe njiidi baaba gooto, kañum yii mo e koyɗol. Wii mo, hono ngowruɗaa toon, ko njaaɗaa toon ko? O wii o woni gaa ko feewaani, woni ko jeyngol. Kono noon, so wonaa kala jamma altine garɗo, Allah ina hoynana mo lepte, omo muyna e peɗeeli makko ɗi ɗiɗi, o joofi peɗeeli makko ɗiɗi, omo muyna ɗum ndiyam. Jamma altine fof mo daña ɗum ɗon. Holko o wi ko dañirmi ɗum noon? Dañirmi ɗum ko mi rimɗiniino korɗo wiyeteende Suwaybata. Saanga nde weltinimi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. O ɗo Suwaybatu, o welan paali. O ɗo Suwaybatu, o ɗo muynini Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. O ɗo Suwaybatu ko Abu Lahabin halfuno ɗum. Abu Lahabin nde o are muɗum tan o wii ɗum wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam jibinaama. Abu Lahabin kañum ko keefeero, kono kañum fof e weltaade, wii rimɗiniimo e jibineede sabi ko weltini ɗum Annabi sallallahu alaihi wa sallam jibinaama ko. O ɗum on sahaa, ɗum woni sabaabu ko jamma altine wonnoo, ko ñande heen o weltinoo. Jamma altine o nde o maayi, kanko fof wonde mo toon e jeyngol. Kala jamma altine, lepte ɗe no koyne. Kala jamma altine, o muyna e peɗeeli makko ɗiɗi ma men ndiyam. Ɗum noon ko sabaabu nde rimɗinde mo oo ɗoo Suwaybatu. E ko on muynini Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gooto e annduɓe ne wiyee Ibnul Jazari, oo ɗoo Yuusuf Nabahani, omo haali to Lanwaaru Muhammadiyya. Gooto ne wiyee Ibnul Jazari, o wi: "Fa iza kana hadha Abu Lahabin al-kafiru alladhi nazala al-Qur'anu bi dhammihi, juziya bi farahihi laylata wiladati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fa kayfa halul muslimi al-muwahhidi min ummatihi sallallahu alaihi wa sallam, yusarru fi laylatil wiladati wa yabdhulu fihi qadra ma istata'a min al-khayri, fa wallahi al-azim." O wi ko aqsama, o wondi kanko o ɗo Ibnu Jazari: "Innama jaza'uhu min Allahi al-karim an yudkhilahu Allahu fi jannati an-na'im." O wi so tawi o ɗo ko Abu Lahabin keefeero, ko Qur'aana telli ina ñiŋa ɗum, enen fof en njanngi suuratu Tabbat Yada, ko e Qur'aana jeyaa. Oo ɗoo so woni ko kañum kay ina yoɓe sabaabu nde weltinooma tan e jibineede Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lepte mum no koyne, ina ɓuucoo ndiyam, ina yara ñande heen, ina daña ndee ɗoo fooftere. So tawii ko oo ɗoo dañi ɗum, sabi ɗum o wi o woondii kanko. Maanaam kiɓa noon jooni, juulɗo jeyaaɗo e leñol Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam weltiniree sabaabu nde jamma o hono nii no mbeltoriɗen ɗoo jooni nii, itta ko waawi e jawdi muɗum waɗa e jamma he. Oo ɗoo kiɓa holko woni njoɓdi oo ɗoo? O wi o woondii, woni njoɓdi oo ɗoo to Allah moƴƴo tedduɗo o, ko nde Allah naatnata mo e aljanna to, e aljanna e yawma salam. Ɗum ɗo noon ko amaana na, ɗum ko Sahihul Bukhari, neɗɗo waawaa ɗum yeddude, ina toon winndaa e ndee ɗoo deftere. Ɗum woni kanko, maanaam Yuusuf Nabhaani, o haali to Lanwaaru Muhammadiyya, o wii: "Wa min khawaasihi", ina jeyaa e geɗe keeriiɗe wuurtinde jamma jibineede Allah sallallahu alaihi wa sallam, "annahu amaanun fi dhalika al-aam wa bushra aajilatun li naylil bughyati wal marad." O wii ina jeyaa e ko jarribaa e nafoore wuurtinde jamma jibineede Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nguurtinaama, ngonaa sabaabu o wuurtinee walla mbeltoɗaa e makko, maa noon mbaɗaa heen ko mbaawɗaa. O wii ina jeyaa ko jarribaa, ko ɗum ko hoolaare hitaande nde haa dartoo, woni wonata koye hoolaare Allah. O wii ɗum ina jarribaa e ko yiyaa, maanaam ko mbeɗe welto jaawɗo mo Allah maanaam tottan ma ummorde Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ko mo jarribaa, ko mo yiibatiri, ko bushra ajilatu li naylil bughyati wal maram. Kala ko njiilotoɗaa e ko ɗaɓɓannoɗaa aduna e laakhara ene wona sabaabu ɗum ko njiiɗi ɗum gite maɓɓe ko ne jarribaade masala. Nden noon, yettoode woodanii Allah, enen de ko ɗum ɗo woni ko mbaɗten. Enen de eɗen njogii adillaaji kaafiyaaji. Min, miɗo heewi wiide on ɗo, ndeen, mi ɓooyi seeɗa gila ko adii événement o. Min meeɗi yahde ɗo to wisaara suudu Islam to, biyeteeɗo Hamza Wulta, on saanga kañum wonnoo mudir, wonnoo ɗo heno directeur affaire Islam. On saanga ko minen almameeɓe ɓe, min ngondi e safalɓe ma min hamin keewi. Emin jooɗii e ɗa ɗo min jooɗinoo ɗo, wii o kanko Hamdan, o wii, miɗo anndi noon, Allahu aalam kanko woni e ɓernde makko, kono ɓe ngonaa kam weltiiɓe e hono ɗum ɗo. O wii min kanko ñande min jooɗii, min keewi, o wii, gooto e annduɓe Saudi udditi, wii wonde mawludaaji ɗi ina karmi. Tan o deeƴi, o wii Ceerno ma nde ma o jaabe, o wiyaani ko kanko wii, o wii ko on tan wii. Aywa, min njiɗi waɗde feere ɓoƴƴude mo mbete bon ko haydara, ko ɗoon tan o haaɗi. Ndeen min mi artii ga heen noon, mballifii-mi heen, mbiɗo deftere nde sukaaɓe heewɓe ma noon no njogii ɗum. Mballifii-mi ɗum masala no ruttude ma noon haa gasi, oon saanga wi Allah yurmo musidɗo men Alhaji Gaydu. Maanaam ina tawa ndeen mi gaynii ɗum ari ko haa ɗo, ƴefti ɗo henne, masalan, mbaɗmi ɗum ɗo ko bannda, e ɗumanaaji mi haala ka haa heewi, nawi ɗum tawa ɗum tan to oon saanga fawi ɗum, masalan. Miin e hooram, maanaam ko waaji gooto wiyetee wonaa Diop Seydou, ko goɗɗo. Mais caggal ɗum ko caggal e wiyetee ko ɓenni ko, miin e hooram, masalan, o nawii kam haa toon, mi waɗii ɗum maanaam e radda kadi ne, kañum ne kadi, masalan, haaltaama. Deftere nde ene woodi. Yettoode woodani Allah, ɗum ɗo ko khulasatul qawl tan ko haa paamen. Ɓee ɗo dariiɓe ne njedda mawludaaji ɓe, hoto keɗoɗee ko ɓe kaalata ko. Huunde, eɗen keewi wiyde huunde wonataa goonga haa yimɓe kawra e goonga he. Tan tagoore nde fof tan rende ɗum ko goonga, alaa ɗum dañataake. So huunde kala ko nde waawi wonde goonga, ma won felindiiɓe tan mbiya wonaa goonga. Kono ko ɓuri wootan fof ko Allah wonde goonga. Mbiyen hay gooto, hay huunde wootaani, ko ɓuri Allah ko gooto. Qul huwallahu ahad. Wallahi Allah ko gooto. Kono noon, wonaa o Allah towɗo wiya Qur'aana, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, wa ma min ilahin illa ilahun wahid." Wonaa Allah wi ɓee ɗo yedduɓe Allah mbi wonde Allah ɓe ko tato. Wonaa ɗum ɗo jooni duuraama. Sinno huunde ne wona goonga tan haa yimɓe kawra ko goonga, wallahi ma yimɓe kawru Allah ko gooto ko goonga. Kono yimɓe ko toon, toon, toon ɓuri toon. Sinno goonga na hawre toon ko goonga. O ɗo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wallahi ko Allah neli mo. Allah wi mo, "Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Allah wi mo, sadaqallahu al-azim. Kono noon, Allah wi ko min nelnaa yimɓe ɓe fof. Kono noon, wonaa ɓee ɗo mbi wonde ma noon, ya, qaalu, wa qaalu ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun. Wonaa ni heeferɓe mbi, aan biyo Qur'aan no tellinaani ma o ka majnun. Wallahi o haala. Maanaam, o sinno ko goonga no hawre to, yimɓe kawra no Allah sallallahu alayhi wa sallam ko Allah neli ɗum. Wallahi ko Allah neli ɗum. Kono noon, wonaa won jiiga ko ni mbi. Sinno ko goonga mbimi ina hawre to, nde ɗo deftere Allah wonde e yeeso meɗen, deftere nde hawrata toon. Ɗum wonaa deftere nde en mbi ɓee ɗo mbi ko sihru. Ɓe mbi ko mbile. Ɗum ina waɗa deftere nde wonde mbile. Jomiraade waɗde. Mbiɓe Allah ɓe ko tato, ɓe no waɗa Allah ɓe wona tato. Jomiraade wonde haɗa. Allah ko gooto. Nulaaɗo Allah ko Allah neli ɗum. Qur'aana ko deftere Allah. Ay, ko haa paamen tan, ndeke noon darotooɓe to ina ngulla, nano ɓe ko mbaɗata ɗo ko ko bida, ɗum ɗo ma noon feewaani, wallahi ɓe njaabaani, kono hoto keɗoɗen ɗum ɗon. Sinno tan ko goonga tan yimɓe na kawra e goonga, wallahi maɓe kawri Allah ko goonga. Sinno tan yimɓe ina kawra tan ko goonga, maɓe kawri Nulaaɗo Allah ko Allah neli ɗum. Sinno tan yimɓe ina kawra e goonga, wallahi maɓe kawri nde ɗo deftere Allah ko Allah jippini. Kono walillahi alhamdu ko ni Allah waɗi. Ndeke noon, paamen, enen waɗooɓe ɗum ɓe njettirana Allah moƴƴere nde lonngini en nde. Kono ko moƴƴere o lonngini en nde, en njiɗi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Holi moƴƴere o lonngini en, yo en nguurtin jamma mo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibinano? Oo ɗo jamma, Mouhamadou Sisi mbiɗen no wiiri ni, ulamaa'u en ina kawri e makko no feewi. Won gooto e ulamaa'u en mbi, oo ɗo jamma afdalu min laylatil qadri bi 20 wajhan. Oo ɗo jamma, omo duubli jamma Laylatul Qadri ko ina wona jeese 20. Te Laylatul Qadri wonaa en njanngi Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Wonaa en njanngi ɗum ɗon. Kono noon, yettoode woodani Allah nde wonno sinno wonaano oo ɗo Nulaaɗo Allah, Laylatul Qadri wonataake. Sinno wonaano woodeede oo ɗo Nulaaɗo Allah, ɓural gonngal e Laylatul Qadri ngal dañetaake. Ndeke noon en nganndi jamma mo Annabi feeñani aalamul wujuudi o, o jamma mo ngonɗen, oo ɗo laa tuqaaranu masalan bi shay. Ko alaa ko waddetee makko, ene persindira makko hay huunde. Ɗum noon ko khulasatul qawli, banndiraaɓe, njettan Allah. Ɗum ko neema Allah mawɗo e meɗen feewi. Allah moƴƴani en ceerno. En njeyaama e leñol.